Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon jokka boliɗe meɗen dow kiitaji al'ada be ɓesngu, to kadi haɗo en ɗon ha ƴamol ngol lamba 30 haɗo ƴamowo o ƴamata kanko man ɗo o wi'ata diga wajibi dow mako kanko man ɗo suumago, kanko man ɗo o ɗon suumo lewru suumaye, amma o yoɓata ñalɗe kanje man ɗo ñalɗe ɗo o yari ɗum ha nder lewru suumaye man ɗo ha nder ñalɗe al'ada mako, ngam o laatake bo kanko man ɗo o anda, jotta kam o andano kanko man ɗo o yoɓan ñalɗe man, nden jotta kam ka waɗi ka salake o anda bo jotta kam ñalɗe noyi kanko man ɗo ɗe o yoɓay ɗum man ɗo o anda kerol ñalɗe man. Kadi o ɗon ɗaɓɓita modibbo ɗo sappina mo no o waɗata. To kadi o wi'ata modibbo ɗo o jaabimo ha ɗo o wi'ata kadi deydey ƴamol ƴamɗe ɗe debbo ɗo ƴamimo, o wi'ata mo kanjum man ɗo ɗum masibo laatiɗo kalluɗo jamum, imma masibo man ɗo be sababu kanko man ɗo o laatake o majjuɗo, kadi be laatago mako o majjuɗo o anda ko woni dow mako kam kanko man ɗo o ƴama deydey yimɓe anduɓe deydey pitomo ha kiita no o jogorto dina mako, kanjum man ɗo o janggay o andi ɗum bo wajibi dow mako kanko man ɗo o ƴama o anda ɗum. To ɗo man ɗo kadi modibbo man ɗo o aybini debbo ɗo ha yaake muɗum, o wi kanko man ɗo ɗon sunamo jamum, kanko man ɗo o nanani ban ƴamol ngol ɗo ha nder rewɓe julɓe. Kadi o wi'ata accugo debbo ɗo mo acci kanko man ɗo o yoɓay suumaye mako man ɗo, foti o laato kanko man ɗo o laato oɗon o waari ɗum be majjere ban deydey no o wolwi ha ƴamol mako man ɗo, walla bo laato o waari ɗum goɗɗo bo waɗan ɗum amma dow yebago kañum man ɗo be soyde darjiɗingo suumaye man walla julde man, kanjum waɗi kanko man ɗo o yeebi o yoɓay man ɗo. To kadi o wi ɗiɗi fuu kanjum man ɗo ɗum masibo kalluɗo ha dina debbo man, ɗiɗi fuu o anda woni dow mako o ƴama, to yebago bo woni dow mako kanko man ɗo hula Allah o teddina keeri Allah. To kadi o wiyata ngam majjere kam ko latti ñawdigu muɗum kanjum wonte ƴamgo, ko latti ñawdigu majjere ɓi adamajo to o anda woni dow mako kadi no o hurgirta anda mako man ɗo woni dow mako o ƴama. To yebago bo kanko bo woni kurgun man kam woni dow mako kanko man ɗo hula jawmirawo ɓangiɗo, o hakkilana bo keeri jawmirawo ɗi waɗi ɗum, ta o ƴatto keeri mako keeri ɗi jawmirawo waɗi ɗum. To kadi ɗo man ɗo o wi'ata woni dow debbo ɗo kanko man ɗo o yawa o yoɓa deydey woni dow mako aran kam o yawa ko o waɗi ɗo ɗum zunuba makka o waɗi, to kadi woni dow mako kanko man ɗo o tuuba ha jawmirawo ha deydey kuugal mako ngal o huwi ɗo, woni dow mako o tuubana jawmirawo ha majum. Woni dow mako bo kanko man ɗo o hoddira ñalɗe ɗe o acci ɗum ɗe o suumaki ɗum, ngam o sappini kanko kam suumayeji jurgaɗi banniɗo man ɗo, to al'ada mako warti kanko man ɗo o suumatako, nden do to suumaye timmi o yoɓata ñalɗe ɗe o suumaki no ha al'ada mako man ɗo. To kadi o wi woni dow mako kanko man ɗo o hoddira ñalɗe man ɗe o suumaki man ɗo, woni dow mako kanko man ɗo o hoddira, jotta kam masalan en gaɗo duuɓi tati waɗi mo banniɗo man ɗo duuɓi tati, kanko man ɗo al'ada mako ɗon warta o darna suumago mako, nden to suumaye timmi bo o yoɓata ɗum waari mo bo dow majjere. To kadi woni dow mako kadi ban deydey no modibbo ɗo o fitori, o wi woni dow mako o hoddira deydey ñalɗe suumayeji noyi o suumaki, masalan ɗum kitale tatina, ɗum kitale nayna, ɗum kitale joyna, o hefta jotta kam da kitale kam ni wonte o suumaki man, to ha hitande bo
jotta kam noy ñalɗe al'ada mako poti, noy ñalɗe al'ada mako man to lattake nga tabitinga masalan kala lewru fu jotta kam ɗum ñalɗe jeego haylatana ɗum ñalɗe jeɗɗi al'ada mako man waɗata ha mako na, to kadi o hoddira ñalɗe man ɗo o limtaɗe ɗe fumaje nde hanini kam kitale ni wonte o suumaki man, kitale ni wonte o yoɓay man ɗo hitande fu bo jotta kam ɗum ñalɗe ni al'ada mako man waɗata masalan ɗum ñalɗe jeego ɗum ñalɗe jeɗɗi, to o limta ñalɗe man kadi o yoɓaɗe kanje man ɗo ɓawoni o tubani jawmirawo subhanahu wa ta'ala, to kadi be tubango jawmirawo be yoɓgo ñalɗe ɗe o suumaki man ɗo be majum kadi jippoto o barri ɗinto ha deydey kugal mako ngal o huwi ɗo, be majum kadi zunuba mako ittorto ha majum kadi jotta ka o heɓta kitale ni wonte kanko man ɗo o suumaki, kadi bo o heɓta deydey ñalɗe ni wonte ha suumayeru fu o suumaki ɗum, kadi o tubana jawmirawo ha deydey ko sali man ɗo, nden ɗo kanko man ɗo o ɗumano o yoɓa deydey ñalɗe ɗe o suumaki man ɗo, kadi ni fito ngoɗo deydey ko modibbo ɗo o fitori ha ɗo, deydey kanko man ɗo o debbo man ɗo o yoɓan kadi, to ni wonte fitongo modibbo man o fitori ha ɗo. To en gartan ha ƴamol 31 ha ɗo bo ƴamɗo man ɗo wi'ata noy wonte kiita debbo kanko man ɗo toni o hayli ɓaawo nastugo wakkati, toni o hayli ɓaawo nastugo wakkati julde, nden hayla al'ada mako man ɗo fuɗɗi wartanimo, kadi wajibi dow mako kanko man ɗo o yoɓa julde man to o senake na, walla non to o senake kanko man ɗo yeeso wurtago wakkati, yeeso wakkati wurto masalan ragare asiri kanko man ɗo o senake ha muɗum diga nange mu tawi o senake, to kadi noyi o yoɓan wakkatiwel asiri man ɗo na, ɗo wonte ƴamol mako ni kam ngol ɗon mari buttuli ɗiɗi. wuttudu nduɗo kanko man ɗo o ɗon nder wakkati nasti masalan mbi'en zura nasti, kanko man ɗo al'ada mako wartanimo. ha masala ɗiɗaɓa bo asiri wari ragare muɗum kanko man ɗo o senake, to kadi noyi jawabu noyi o waɗata be wakkatiji ɗiɗi ɗo, jotta kam zura nastuɗo nden al'ada mako o juulay ɗum al'ada mako warti, o yoɓan zura manna walla o yoɓata, to asiri garɗo ragare kanko man ɗo o seni nden nange fuɗɗi mudgo, o yoɓanu asiri manna walla o yoɓata, ɗo wonte ƴamol mako, kadi ko nandino be ƴamol man salake ha masalaji caliɗi, amma kadi en tokkoto deydey jawabu mo modibbo ɗo jaboto ha ɗo masalaji man ka ɗon nandi be wodi masala calika yerumaka. to kadi ha ɗo modibbo ɗo o jaabi o wi'ata debbo kanko man ɗo toni al'ada mako wartanimo ɓawo wakkati nasti, kadi wajibi dow mako kanko man ɗo to o senake o yoɓa julde man nde wakkati muɗum nasti, nden o juulayde wakkati mare nasti o juulayde, nden ha al'ada mako warti kadi woni dow mako kanko man ɗo to o senake o yoɓa julde man kayre man ɗo o yoɓa nde kayre tan. o waddi hujja mako ha ɗo hujjori be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam bi'angol man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salah, kadi ko moye hewti darnde ha julde kadi kanko man ɗo o hewtake julde. non to wakkati man hewtake mo deydey darnde deydey ko o juulanno darnde ko wakkati nastiri, nden kanko man ɗo o juulay ha al'ada mako warti, kadi woni dow mako kanko man ɗo wakkati man ɗo lismake mo wajibake dow mako, kadi woni dow mako kanko man ɗo to o senake woni dow mako o yoɓa wakkati man. nden en o warti ha ƴamol ɗiɗaɓol kanko man ɗo ƴamol bi'annogol kanko man ɗo o senake ha al'ada mako yeeso wakkati wurto, masalan yeeso nange muta ha ragare asiri o senake, kadi modibbo man wi'ata kanko man ɗo wajibi dow mako toni o yiwake kanko man ɗo o yoɓa julde asiri man ɗo. kanjum o wi'ata ha ɗo o hokkan en misalu kadi toni debbo o senake yeeso nange fuɗa be deydey ko o juulata darnde, o senake yeeso nange fuɗa
be darde ko o juulata darnde wajibi dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde subaha to o yiwake woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde subaha. Non to o senake yeeso nange muta be darnde o seni kadi wajibi dow maako kanko man ɗo to o yiwake ko nange muti man ɗo wajibi dow maako o yoɓa julde asiri ngam o senake nden asiri man ɗo wakkati o senake nder wakkati mo asiri kadi wajibi wakkati man wajibake dow maako kadi woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde nde asiri man ɗo. To non masala tataɓa o wi'ata to ni debbo kanko man ɗo o senake yeeso caka jemma yeeso jemma senda caka cak kanko man ɗo o senake be fodde darnde jotta kam lutti darnde deydey ko o juulata darnde woore jemma sendi caka cak to kadi wajibi dow maako kanko man ɗo o yoɓa julde esha'i wajibi dow maako o yoɓa julde esha'i jotta kam diga nange muti o lima wakkati diga nange muti mutal nange jotta kam nange muti masalan jamdi kaza jamdi 6 masalan be mintino gas nange muti tabiti fakat nange muti to kadi jotta kam subaha bo masalan jamdi kaza masalan jamdi 5 be reta subaha bo juulete walla jamdi 5 be mintino gas nden subaha bo juulete to kadi ɗo man ɗo o senda wakkati man o lima diga mutal nange be na ha julgo subaha kadi o limtata ha ɗo man ɗo ha seggo bulol jotta kam masalan nange muti jamdi 6 be mintino gas bulol bo sekan masalan jamdi mbi'en ko jamdi an kam jamdi 5 be minti no gas walla jamdi 4 be minti no gas ɗum misalu non dokketen kadi to o hoddira wakkatiji man ɗo o senda ɗi caka cak to caka cak man ɗo to ni kanko man ɗo o senake yeeso jemma man wakkati muɗum o sendata muɗum man ɗo caka cak muɗum man ɗo deydey ko o juulata darnde masalan yeeso jemma man senda caka cak be minti 2-3 kanko man ɗo o senake kadi lismake mo kanko man ɗo o yoɓa julde esha'i lismake mo kanko man ɗo o yoɓa julde esha'i e noyi kanko man ɗo o senake amma ɓawo jemma sendi caka cak jotta kam o sendi diga mutal nange ha seggo bulol go o sendi wakkati man caka cak o tawi ha wakkatiwel ngel o seni ha muɗum ɗo wakkatiwel man ɗo salake caka jemma to salake caka jemma kam kadi wonay dow maako o yoɓa julde esha'i go deydey fitono modi bo ɗo o fitori ha ɗo o ɗon laara wakkati esha'i man ɗo haɗan ha ragare jemma to kadi ni kam lismaki debbo man ɗo lismaki ceniɗo man ɗo o yoɓa julde esha'i jotta kam o reena to julde subaha waɗi kayre man ɗo o juula nde to ni deydey fito go modi bo ɗo o fitori ha ɗo. To en ɗon jokka dow boliɗe meɗen ha kiita al'ada mo hayla be ɓesgu to ha ɗo ƴamol ngol lamba 32 kadi debbo ɗo o ƴami modibbo o wi'ata ɗum fe'anake mo al'ada mo lewru kanjum wonte al'ada mako warti asna as-sala kadi kanko man ɗo nder o ɗon juula fe'i al'ada mako man wartanimo nder o ɗon juula man ɗo kadi ƴamol mako noy o yoɓan julde man na to ƴamol ɗo wonte ƴamol mako aranol ni kam ƴami ɗiɗi o ƴami ha ɗo ba'indirɗi kadi ƴamol aranol kanko man ɗo o ɗon juula wakkati nasti o ɗon juula al'ada mako warti nder julde mako man ƴamol mako ɗiɗaɓol bo kadi kanko man ɗo julde nde o acci julgo ɗum ha ñalɗe o ɗon hayla man ɗo o yoɓandena walla joɓe ngala dow maare nde saloto noon ƴamɗi ɗiɗi ɗo wonte ƴami mako kadi to ha ɗo modi bo ɗo o jaabimo o wi'ata to ni fe'anake debbo al'ada ɓawo nastugo wakkati walla bo jotta ka o ɗon juula man noon al'ada mako man warti kadi ban kanko man ɗo al'ada mako man ɗo wartanimo ɓawo nange salake sendi salake caka asama be reta ler to wakkati bo nastan be sendugo nange caka asama to sendi caka asama man milake gal wuttudu woru seɗɗa go kadi ɗo man ɗo wonte wakkati nasti to kadi ɓawo nange man ɗo nge salake caka asama be letar ler kadi ɗo man ɗo nden kanko man ɗo
al'ada mako man ɗo warti ni kam wakkati kam nasti amma kanko man ɗo o juulayno to al'ada mako man wartanimo kadi yeeso o fuɗɗa julgo walla bo ban debbo ɗo ƴamri kanko man ɗo o fuɗɗi julgo nden al'ada mako man ɗo warti fa innaha kanko man ɗo debbo man ɗo ɓawo kanko man ɗo to o senake ha al'ada mako man ɗo woni dow mako o yoɓa julde man ɗo julde nde wakkati mum nasti o juulayno ɗum walla o ɗon juula nde kanko man ɗo al'ada mako warti nder julde mako man ɗo nde ta'i kadi woni dow mako kanko man ɗo o yoɓa julde man to o senake ngam jawmirawo ɓangiɗo wi'ata inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta kadi julde ɗo nde laatake dow ɓiɓɓe adama en julɓe mumini en kayre man ɗo nde farliɗinande marde bo wakkati nde farilla dow julɓe nde ɗon dow mari wakkati a juulatande nde giɗɗa si tongoroɗa jotta kam kayre man ɗo wakkati mare nasta nden do juulande nder wakkati man ɗo yeeso wakkati man ɗo wurto to kadi nde banniɗo kam wakkati mare kam nasti nde farilla dow maɗa wakkati mare go bo nasti an man ɗo a juulayde walla aɗon juulande al'ada maɗa warti kadi woni jotta kam julde man ɗo nde tabiti dow maɗa woni dow maɗa an man ɗo to a senake joɓa julde man ɗo to ɗo wonte jawabuwol aranol to ƴamol ɗiɗaɓol oɗon jaabo ɗum jotta debbo man o ƴamino kadi juule ɗe o accata julgo ɗum ɗe kam kanje bo to o senake o yoɓanɗe ɗe fumajena juule nder ñalɗe al'ada mako ɗe o juulata ɗum ɗo to o sumake to o timmini kadi to o senake kanko man ɗo o yoɓan juule man na ha ɗo kadi o jaabimo debbo o yoɓata kanko man ɗo julde nde o acci ɗum ha ñalɗe al'ada mako kanko man ɗo debbo o yoɓata julde nde o acci ɗum ha ñalɗe al'ada mako ngam konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam biyangol alaysat ida hadat lam tusalli wa lam tasum kadi debbo o laataki kanko man ɗo toni al'ada mako warti kanko man ɗo o juulata o suumatako na to kadi ni kam nde o juulata o suumatako amma julde kam kayre kam o yoɓatande julde kam kayre kam o yoɓatande to kadi banniɗo ko o yoɓi suumaye o yoɓan ɗum amma julde o yoɓata ɗum to kadi modiɓɓe potti kamɓe man ɗo debbo kanko man ɗo o yoɓata julde nde o accata ɗum ha nder ñalɗe al'ada mako o yoɓata julde nde o accata ɗum ha ñalɗe al'ada mako to o senake to o wi'ata amma debbo man ɗo kanko man ɗo to o senake lattake ɗon lutti nder wakkati mo o seni ha muɗum man ɗo fodde ko o juulata darnde walla ko ɓurata deydey ko o juulata darnde jarɗe ɗiɗi jarɗe tati kadi woni dow maako kanko man ɗo o juula wakkati mo o seni nder muɗum man ɗo woni dow maako kanko man ɗo o juula wakkati man to wakkati man wurtake o heɓay ha o yiwo ha o juula man ha wakkati man wurtake bo kadi woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa wakkati man ngam konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam biyangol man adraka rak'atan min al asri qabla an tagruba shamsa faqad adraka al asra kadi ko moye hewti darnde ha asiri yeeso nange muta kadi kanko man ɗo o hewtake julde asiri man ɗo nde wajibake do o heɓi to ni o juulayno kanko man ɗo heɓi darnde woore ha asiri yeeso nange muta kanko man ɗo hewtake julde asiri man ɗo to noon to ni laatake jotta kam o senake yeeso nange muta man bo deydey ko heɓata o juula darnde darɗe ɗiɗi tati kadi kanko man bo wajibake dow maako kanko man ɗo o juula asiri man to o senake o yiwake man ɗo woni dow maako o yoɓa julde nde asiri man ɗo non kanko man ɗo to o senake non to o senake yeeso nange kañum man ɗo yeeso nange fuɗa kanko man ɗo debbo o senake yeeso nange fuɗa be darnde jotta kam deydey o heɓan o juula o senake deydey o heɓan o juula darnde nden nange fuɗɗi fuɗgo to kadi woni dow maako kanko man ɗo o juula o yoɓa julde subaha man ɗo wakkati o yiwi man ɗo woni dow maako ngam wakkati subaha man ɗo o senake nder wakkati muɗum kadi woni dow maako o juula julde subaha o yoɓa julde subaha man ɓaawo yiwago maako to kadi ɗo wonte jawabuwol
ɗiɗaɓol ha nder ƴamol debbo ɗo aranol be ɗiɗaɓol kadi. To noon ƴamol ngol lamba 33 o ɗon ƴamana saaro maako debbo. O wi kadi o ɗon wi'a modibbo ɗo o ɗon andina ɗum saaro maako debbo o ɗon mari duuɓi 65. O ɗon mari duuɓi 65. o ko acciri dañgo bo waɗi duuɓi 19 nder duuɓi maako 65 ɗo ko acciri dañgo kanjum man ɗo waɗi duuɓi 19 kanko man ɗo o dañayi. To kadi nden jotta ha o mari duuɓi 65 nden fuɗɗi ƴiƴam wari ɗon wurto ha maako deydey o wi'ata jotta ko waɗata duuɓi 3 ƴiƴam wari ɗon wurto ha maako ɗon tokki wurto ha maako. To kadi noyi kiita saaro maako ɗo o wi'ata jotta bo suumaye ɗon huuciti kadi noyi modibbo ɗo nasihanto saaro maako man ɗo noyi saaro maako man ɗo huwata kadi be huucitiggo suumaye man ɗo be wakkatiji julde muɗum noyi modibbo ɗo nasihanto saaro maako man. To kadi haɗo haɗo jawabu modibbo ɗo o wi'ata ban debbo oɗo woni dow maako kanko man ɗo debbo mo ƴiƴam dufanɗam ha fe'ani ɗum ƴiƴam dufanɗam ha muɗum man ɗo foroy man ɗo woni dow maako ƴiƴam man jotta kam na ɗam waran ñalɗe noon ɗam dilla innama ɗam lortake ɓawo waɗi duuɓi 65 ƴiƴam man ɗam wari ɗam fe'anake mo ɗam ɗon tokki bo foroy ni kam ɗam wala kerol be ñalɗe. To kadi modibbo ɗo wi'ata ha ɗo woni dow debbo kanko man ɗo o acca julde dow debbo mo yaake muɗum woni dow banniɗo man ɗo woni dow maako kanko man ɗo acca julde ha o acca julgo o acca suumago ha ñalɗe al'ada maako caalinonga diga al'ada maako man ɗonno masalan diga duuɓi maako caalinoɗi deydey o ɗon no andi ndani kanko man ɗo al'ada maako wonno ñalɗe 7 walla ñalɗe 6 non al'ada maako wonno. To kadi jotta al'ada man ni kam nanga darake no nga deydey duuɓi kaza kanko man ɗo o ko acciri dañgo deydey ko waɗata duuɓi 19 ni kam sappini al'ada man ɗo nga darinonga. To kadi jotta ƴiƴam lortake ha maako amma ɗam ɗon tokki kanjam bo ɗam lattaki ɗam wara ñalɗe kaza ɗam acca. To modibbo wi'ata ha ɗo debbo man ɗo acca julgo be suumago deydey al'ada maako ɓoyma kiinga kanga o loranto jotta kam dow lissafi ñalɗe al'ada maako kiinga diga o haylanno man ɗo o lorto to ñalɗe 6 o haylanno diga o derke jotta kam o lorto kadi ha ɗo man ɗo kala lewru fuu o acca ha deydey ñalɗe ɗe o haylanno man ɗo o acca ñalɗe 6 man ɗo o suumatako o juulata kadi ha luttuɗe bo kanko man ɗo kala nde wakkati nasti fuu o tira hoore maako kala nde ñalɗe jotta ka en mbi ñalɗe 6 al'ada maako waɗanno ha maako to ñalɗe 6 ɗo kanje kam ɗe o jooɗoɗe o juulata o suumatako to ñalɗe 24 luttuɗe ɗe kanko man ɗo noyi o juldata no o suumorto ɗum ƴiƴam bo tokkiɗam foroy to kadi woni dow maako kanko man ɗo kala nde wakkati waɗi fuu o tiro kanko man ɗo ngam ha ƴiƴam man ɗam haaɗa ha deydey tirande nde o tiri man ɗo kadi o tiro kanko man ɗo kadi o artira o seno tawon o seno o laaɓa nden o tiro nden kadi o nanga o juula wakkati to o wawan o nanga o juula o waɗa banniɗo man ha kala wakkati fuu o seno o tiro nden o nanga o juula kala wakkati fuu ha wakkati muɗum. To o tawi non man ɗum teddanimo kala wakkati wel fuu kanko man ɗo o seno o laaɓa o tiro o juula nder ñalde o waɗa ɗum nder 5 kanjum man ɗo o tawi ɗum saɗanimo foti o hooca laawol gongol feere margol hoytimma kanko man ɗo o hawta zuura be asiri to yiɗi ha aran zuura walla to yiɗi ha wakkati asiri kanko man ɗo o seno o laaɓa o tiro o juula zuura be asiri o hawta ɗum o jam'a ɗum amma o gassirta
o juula zura darɗe mum nayi asiri darɗe muɗum nayi o waɗa banniɗo to o yiɗi o waɗa ɗum ha aran wakkati zura to o yiɗi o waɗa ɗum ha wakkati asiri nde o yiɗi fuu o cuɓnaɗo o waɗa banniɗo o hawta zura be asiri o julda ɗum kadi bo magariba be esha'i o hawta kanje bo o julda ɗe kadi to o yiɗi o sabbitinen zura ha wakkati asiri o seno o tiro o juula zura be asiri to o waɗan ɗum ha aran wakkati zura o seno o tiro o juula zura be asiri man kanjum man ɗo ɗum dagani ɗum mo to o yiɗi o hutiniran banniɗo yo subaha kam kañum ka wala mo o hawtata ɗum kañum wakkati muɗum feere mum subaha bo o waɗa banniɗo man ɗo o seno o tiro o juula subaha to kadi banniɗo wonte yaake mako deydey o waɗanno ɗum nder ñalde wakkatiji joyɗo warta o senoto o tiro man ɗo deydey wakkatiji tati kadi ɗo wonte hoytimma mako to yiɗi o huran banniɗo yo to o wawan bo wakkati fuu o senano ɗum o tirano ɗum ha wakkati muɗum o juula ɗum ha wakkati muɗum kadi kanko man ɗo oɗon mari fecamre ha majum o cupnaɗo ha majum to dagoto ɓawo to ni kanko man ɗo o senake o tirake o juuli ban julde nde farilla dagoto to yiɗi o naafa be senuye mako ngaɗo man ɗo walla bo ha wakkatiwel gongel noon masalan o yiɗi o naafa ɗon do o waɗa banniɗo kanko man ɗo o seno o tiro nden o naafa to wakkatiji masalan o naafan balte walla o naafan jemma kadi kanko man ɗo dagi ɗum kanko man ɗo o seno o tiro o naafa to naafila mo balte o yiɗi to naafilaji ɗe jemma o yiɗi o waɗa banniɗo man ɗo o naafa non man bo ɗum dagani ɗum mo kadi to dow fito ngoɗo ɗo modibbo fitori ƴamɗo ɗo ha deydey ƴamol man ngol o ƴamani saaro maako debbo to kadi ɗo wonte kiita ma ɗo wonte kiita jawabu ɗo deydey no modibbo ɗo o jabori ha ƴamol ngol lamba 33 haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.